الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده bandiraɓe julɓe wiyoɓe mbimi heɗotoɓe radio tulde dubango e onon ɓe ɗiɗo groupe whatsapp andu annabi ma yiɗ annabi ma toppira haaju ma on calminama on jurama on beltanama en mbi hashim ko premier wonno en mbi abdoul moutalib ko premier wonno premier ji ɗi fof woni al mustafa sallallahu alayhi wa sallam nde julɓe nangte deftere Allah ɓe nange sunnatal mustafa sallallahu sallam ɓerɗe ɗe laaɓi ɓe goni neɗɗo goto koɓe premier ji ɓe gonno julɗo ɓurɗo famɗude ene moola mo wona julɗo bandiraɓe hay bebbe julɓe ko premier wonno bandiraɓe julɓe walillahi al izzatu wali rasuli walil mu'minin teddungal prestige koye julɓe gonmi ko Allah jogii ɗum ko sunna jogii ɗum ko jiɗɗo Allah jogii ɗum kono yimɓe heɓol ngam ho anda ɗum walakinnal munafiqina la ya'lamun naafige anda ɗum ɗo nde wonno o yiɗana leñol ngol jam o yiɗa hoore ngol ɗo leñol ɓamto bandiraɓe sehilaɓe an julɗo kersirowo diino ma kersirowo pulagu ma ngo a meeɗi nande montor Charlemagne Haruna Rashid annani Haruna Rashid 766 nden ɗon hirande omo jogii montor nden ɗon hirande julɓe pewni montoraji lamɗo faranja empereur Charlemagne o rokki ɗum montor ko julɓe pewni ɗum bandiraɓe sehilaɓe ko ndiyam woni hen montor ko kawis oɗon gandi ko Charlemagne cikki oɗon gandi ko Europe naɓe cikki oɗon gandi ko empereur Europe naɓe sikki o sikki montor o ko jinne woni hen nde janguɗen nde laamiɗen Espagne duuɓi 180 nden Europe ko lepre warata ɗumen koɗi koye kaaƴi ɓuftota ko ngala ndiyam gulɗam nden eɗen jogii hammam eɗen jogii ndiyam gulɗam bandiraɓe sehilaɓe eɗen jogii hôpitaux ji prêtre uji goppi ha jamma ɓe gaddi peeluji ɓe gaddi pikkuji ɓe keli montor o ɓe cikkano ko jinne nan toon ɓe cikkano ko jinne nanen montor he caggal ɗum ɓe kersi lamɗo jeeyi noddi julɓe yo ngar pewnanon oɗo montor ɓe mbi ala nden en koyar mbiɗa ndeke enen en gona premier ji bandiraɓe sehilaɓe enen ken premier ji al mustafa sallallahu ko premier waɗi mo wonde premier ƴew e Qur'an fof Allah noddirani mo ya Muhammad ya Ahmed ya ayyuhan nabi ya ayyuhar rasul on ji ngal ɗo teddungal en mbino ma e ngal teddu ya Musa ya Harun ya Dawud ya Yahya ɓeɗo fof noddiran en pamɗinani martaɓe annaba kono kanko noon o noddiraka inde mum tan ya Muhammad bandiraɓe si an ad arditomo ƴetta ceerno ma mbaɗɗa ɗum e dow sunnatal Mustafa sallallahu sallam mi haala ha mettina hen wona aɗa hara ardito nelaɗo mbarnanan ko Allah wi ya ayyuha alladhina amanu la tuqad tay ka gonɗiɗo hoto ardita Allah hoto ardita nelaɗo la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli wattaqullahu Allah nani kalta ko ay ko ñumborɗa ko ɗo dayre ma ɗo ɗo ñoharaɗo ko pewjata ko Allah nandi ɗum inna Allah samin alim omo nana ko kalta ko omo yiya ko gollata ɗum noon hersu Allah hul Allah la ilaha illa muhammadu rasulullah ya ayyuhan nabi يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالتك رسالة جعفر يوتو دفت أديب به تو إبرو تو تلمو دفت ما بيننا يهودين إنما قرأنكم محمدا مهالين أنا أقول محمد أمون جتادو أمون منتادو أمون منينغا كبندرا بسير المصطفى صلى الله عليه وسلم إن جتي من بيدن تو هاشم جتي عبد المطلب إن بيهن كد أمون أورا joni Abdallah ara joni Amina ara joni o jibine joni leral ara joni nundal ara joni moƴƴere ara fitti ko wona ɗum koye niɓɓere wona li tukhrija nnasa min adh-dhulumati ila an-nur bi idni rabbihim ila siratil aziz al-hamid bandiraɓe sehilaɓe jetna yimɓe niɓɓere gaddaɓe leral hol sababu en kaali dewle on jino wano on ji fijirde on ji riba on ji hara ƴeew hay debbo cukalel jibine ubbe ene wuuri hade gacce neɗɗo resta joom suudu bammum wala hawla wala quwwata illa billah hareji wargoji wuro hebte rewɓe kepte ɗum waɗi Jaafar nde to Najashi o wi an ko andam ko noddata ko woni o yo tawi min gone niɓɓere yaltimin leeral emin taƴa endam emin jara sangar emin pija emin barodira emin ala fof bone min battano o ari min gandimo emin gandi ɗo ummi emin gandi tani ko emin gandi jaati emin gandi ɗo yalti min inirimo amin gila o suwa ndelete mi haalanma mi ardito seeɗa jamanu
makkanaɓe ne mahron kaaba ɓe mbi kalis mo daga ko nat hen ɓe mahi haɓe jettiɗo hayre nde fawreɗo ɓe gande koye mabɓe leñol fo wi kañum teddinte kañum jeeyi oɗo prestige ɓe gande koye mabɓe ɓe mbi janggo ƴiƴam sila ɓe jaltane mbiyaɓe kaɓa nayi jogoteɓe onon on pofti ƴeewe jamaka makkatal mukarram kala giɗɗo nadde jamaka e haram yo ñaaw hakkunde mon nden ɓe coynima omo ara kon holon huɓe coni ceerno ousmane jol makka yaalen gën ɓe jii almoustapha sallah sallam ɓe mbi amin ari aha leeral ari ar ñaaw hakkunde amen oɓe gadde wudere ɓe gaddi wudere o pawi hayre nde hakkunde wudere nde ɓe pawi ɗum hayre nde o wi leñol fof ƴettu ceɓal leñi ƴetti ceɓal ha yettiɗo hayre nde fote ɗo jungo makko teddungo fayi ɗum ɗon ɗo fori wonde ɗo ngoɗo jungo meeɗa fiide debbo meeɗa fiide aliyatima meeɗa fiide miskin fiyani yummum en jii hanki to Égypte debbo neeje ne yaada 13 hitande ɓi ko gorko wari wonon sabu jom suudu makko e yummum mettini hen bandiraɓe sehilaɓe on jii ɗum e WhatsApp la ilaha illallah muhammadur rasulullah Abdul Muttalib en jettimo Abdul Muttalib ceerno Ousmane mbiɗa ko premier ɗo lelnomo ɗani o wiya ahfar tayba ande asko woni tayba o ɗanti wiya as zamzam ha woni laabi tat nayi o wiya as zamzam o yi ɗum de ko gonga wiya holno zamzam woni ɓe mbi ayɗo ɗo saare horndoldu ɗo ko ɗon zamzam woni bandiraɓe sehilaɓe ɗen ɗo ko premier ko tanuma almoustapha sallam o fini suba kanko e haris ɓi ko on idi jibinal ɓiɓɓe makko ɓe gaddi pikkujo gaddi peeluji ɓe goni asde ko rechi mbi ɓe kam ko mbaɗata Abdul Muttalib ko dawri ɓe gandi alhaali mawɗo ɗon o asabo yo Allahu akbar makkana mbi Abdul Muttalib yi ko yilotono ko o dañi ɗum o hawre wendu o hawre ɓundu zamzam o wari tawi ɗon en mbino lelli ɗiɗi jurhum ne jaltata ƴetti lelli kanŋe mbaɗi hen silameji kanŋe mbaɗa hen kanŋeji mbaɗa hen silameji mbaɗa hen o yihri silame mbimo aha Quraysh Abdul Muttalib a jeeya zamzam enen dendi o wi ala ɗum ɗo ko min hertira ɗum ɓe mbi ala zamzam ko enen jeeyi ɗum o wi ala ɗum wo tampine hoye mon ɓe mbi ñawdi en o wi ñawdi en ɓe mbi eɓe jaato kahin goto woni Cham wiyatno ko Syrie walla Palestine fof ko Cham wiyata e bandiraɓe sehilaɓe premier yaade dernier ci ɓe mbaɗi pucci mabɓe guilol ƴetta ɓe naate ladde tuula heela ɗomka ceenal hendu poussiére aha ko noon wayno wona hata ƴetta fiɗenuma ñoƴƴa message o yaha ñoƴƴa climatiseur huɓɓa ñoƴƴa cuisiniére o ara ñoƴƴa ala ko caɗele gonno oɗo diine ko ƴiƴam e pundi e liggey e darade e walde julde sakkade préférence goppa hoorema dokka bande yen ko ɗum woni diine men diine almoustapha sallah sallam nde min jeehaɓe goɗɗiɓe mayi ɗom ka ɓe mbi bandiraɓe ene nden mayi ɗom ka ala no mbatten sen jeehi en mborama sen kooti en mborama joni noon gono mbatten ɓe mbi Abdoul Moutalib jonko e feere ma o wi gasen gaska mayɗo fof waɗe gaska mum ha ƴeen alhaali ɗo haaɗi ɓe jooɗi ha ɓoye mbi ɗum wona feere garen ummoɗen ƴetten ɗiɗo gueloɗi kooten arabeɓe ndeysan ƴetti gueloɗi mumen Quraysh goto fof ƴetti hirka mum ƴetti ngeloba ndeysan e mayi ɗom ka kanko ndew ngeloba makko ummi ndiyam fucciti ɗon o yari o yi Quraysh ngare soɗon jara ɓe jari ɓe mbi Abdoul Moutalib jarnuɗomo oɗo alhaali ko ono rokkuma zamzam nde wonno ka premier wadde min jaɓi ɓe ƴetti gueloɗi mabɓe hoto paati ɓe paati Makkatal Mukarram oɗon gandi ko o wi kanko so dañi ɓiɓɓe 10 worɓe ɓe ngannduɗa ene darnomo ene jinganamo ko kirsowo hen goto ɗo yeeso Kaaba ɗo onon hal jogono hirsede Abdallahi o woni bam al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam en mbi o uri to ummi to no woɗɗi koto Adama umma keeci e keeci ha yittaɗo yettaɗo bandiraɓe sehilaɓe fof koko laaɓi fof ko dewgal fof tulmani bandiraɓe sehilaɓe on noon sa wiya sukkoye mum aɗa foti sukkade makko لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صفاji ma an jiddo al Mustafa sallallahu alaihi wasallam yettudum ko model ada foti jangtaade Allah ko heewi en juula e al Mustafa
sallallahu alayhi wa sallam. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Tawi ka gonɗini juule makko. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.